جندو شهرو رمضان يو الله يا فوكالا جولو كورو لورو رمضان دودو كولورو يرمين ويتندو شهرو رمضان يو الله يا فوكالا جولو كورو لورو رمضان يميرا مهور جندو لورو كالا جيدو نادي علي جنة سابونو كولورو يرمين Jam. Kala ko ngati ko ma tadi jam tan jonon kanko halfuma halfin enen fo e mbay dur ko ngol makko ne woli hanka da na turten tan Allah ne laade mudum salli jebi ne alsan ko ko di jam mako banne ko res jogo sera jogo ne woli na tira hen Allah ne laade mudum Allah tawma hen ko dum won ko nyaagi maami ne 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 halama e ngam kadi ko kaldo ngo hen tan de wammi ko no kadi mi dinno kadi ndokkon kam tan ha wad bak so wadi bakka ngidi nono no biido ngo mi war dum mayram ha wadde bagge wasi wadde bag fof sa resa ma hatta ma wadde bag ma so tay jom galle man yidi hatta ma kontinde jande ma wodi ninkay joni bimi tan ko ya naaten mi nene mi jabine e temi halan ma hmm alsan holka anda e makko kono kadi wona andi fo haali fof wodi so Allah jabi ma wol ko kanno e mame kadi alsan ko heew Allah jabi insha Allah nen padde jimi tan ko hankadi naatiren Allah e nalaade mo bonum saggal Allah wodi bonum saggal ma yi dum de foto wonde bi donc ma nana jinnaabe mudum Allah jabi Yetendo saru Ramadan yo Allah ya fokala julo e babgal ane bandu mon dalon ka jal kaw min sumi hi kaw kan nay mi kaw e gol an ada limin ko dum do waratan sa battini kam dum ko jidda ko mi ya kaw yan kay wona badinel fo tan mo nyamde fof an kay woni an problem mako badinda ko fo mbira ko ma memda wona non kay ndike wala tan ko heje reedu mudum wa stampout ay do to ngormi do reedam du ko tebndu mi wawa heddi mi do ngi ngemba dan du tan ma jodaade leskay bidda ko wona mere wonde ko wuli non ni wuli an no way wona dana yewtude e mayramde aha mbulum yewtude e makko wona joni kam ko mawdum an kadi yo mona fuldo arade de mona ara sede sede de sumi hangdi kina no kitan ba arata dum tegi tan yirnuma hoore bi mi do to don dara so don ta kon non alhamdulillah jin mi non ko kalmi nyandan e yeso ma ko faata e alsam ko woto andu dum so tayu andi dum tan e dum wawi pousdam o yida alsam wona o yidiri alsam ko yidde intérêt taw wona yidde gongre e gonga jin mi non dum don ko ya debbi dum o wasa andu dum a fami mbele yidde makko e alsande ene wona yidde gongere gonga taw wona yidde intérêt ko dum don tagata ha gillidi mbawa judde kono so woni intérêt tan so wodino wayoy tan tan koko bonat anani woto andu en hay dara tan no ngonirden waddini o wada non ha Allah wada hankati o yidamo normal anani kono babgal tay ko on bangi ga min yo berne ma hakili ma fo de min koy jungo ma mawnum na min ko anne him min al andi min no fe al andi kadi min ba jeede am galam gongo ni kam ko biya kon dum don aduna welta mu ga muccire makko bala halnam ene tago ma nata hen le watta dum jour wi mu asada dum nana hawda hokka mu dum do wi mu yo ndar hakkunde men no baade ni yidundirte ni yo ndar dum don anani bele o mo wadde non alsan tan so wadde non alsan tan en malam ko nan mi sikku mi sikku ma non baduden ni non ne hirmi no de ne hirdem mo doni eno yirata ni so tayi kay ko jojji hay so halna kan fudi andu ko wadata so naati suudu jango e jam tampata ko
Ramadan, yo Allah ya fokala julo, korobo leuru Ramadan, dodo ko leuru yurmende, vietendo saru Ramadan, yo Allah ya fokala julo, korobo leuru Ramadan, yamira mahordendo leuru. Jafansan alam juri. Tukar gugu. Abia. Jeudu mbi yaw do bal sa wa dej lay burum bo rek ma sha Allah de kum jundo on jawrin setam bismillah nakam arsan kum nan mi rek haala hakul may mere mo mere mi hidam hande yidama jango kada wa haade hawyin ma tun an ko hamma accude maryam ndara an guddum hasku ni ala to ndata ba min burumi do yen hay dum buri ndax mere monako mo yinma o ala ma haaju ha te epi dum sah an bari yaani mi gonde gallo e tagar gugu kala do hal ciubri kadi arminti jida do wonno ko mi amudu qur'ana kadi gidi ngaddam ngaddam hoy galle kawam kadi min hande o do instant tolimi do ko kawam yidantemi kal mo jofni am ko on o jofni am ko biyo te on ko dendam on sana ko Allah buri sana Allah buri ittudi ngaranda horma ko wa wonde dum kam Allah baawme golle Allah mais tank tan kawm nan do ne wuri mi jogi hen jikki e yakar ah min de mi sekuro ko awon goko modi kilfa ka for subunade horema kama odo harma ko nande o subuni ko horema ko naati no jida o jida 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 min de ko dum wonno mi jam de ndax mom harma ko subunade an subuno horema ndax min burum do mbir pare fi fof pour ma an xana yane kam ne ayane nda regl do hala on ki togal go mara nda koy lewru kor ngonden me ko dum tay mbir holuma horam ah dal koy lewru kor ngonden de min hande o muy da mo podda accude min hande to ngonmi do han hande to ngonmi do ayane bada yala wasses koy kor ngonmi komi kor hande to ngonmi bonnaay kor kadi no wasses hande to ngonmi do dino ko ko natem ha ngana da horema ala ko jemmi ala ko nanami sana maryam yeey ah min dam ko kalmi ko mom bonay ko ko kor ngonden to kar bu bonay ko ko de mundo be tan ko fi won de non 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 hal tan taw me may ni jidan nodum horma de horam tan ko dum tay me wona hay dara wona o ses ko non man ditama min bodum benande eey mi ci da ko kalmi ko no fi nganda so maryam nahran ko min nahar nam min non hay dara nak ala rang jidir man burum ben kam tagar gogo subhanallah ci robo kam ni besu ga bam ni cel ndodo ko lewru yurmende vietendo saru ramadan yo allah ya fokala julo korobo lewru ramadan ndodo ko lewru yurmende vietendo saru ramadan yo allah ya fokala julo korobo